yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka alkamisa. Mauritanie jiɓru teskama hakkude laamu ngu e fedde wiyetede IRA daranide momtude maccugagu nde fedde ñiŋi lebte pawaɗe e yimɓe seppuɓe gam aybinde ngu maccugagu jeegoɓe mabɓe naggama mayen gartu hen e oɗo alhaali. To Guinée kam limore ɓiɓɓe leydi ndi ɓeydima ko ɓuuri million ji 17 no wuuri e nder wertago leydi Guinée ko golle ɗe laamu ngu waɗi nde limore no saabo andugol keɓal mabɓe e wallude no leydi ndi ɓamtoro mayen gartu e oɗo alhaali. Félix Tshisekedi ko horejo Congo o yiidi e biyeteɗo Emmanuel Macron on du ko horejo France ɗum waɗi ko hanki alarba toon to galle lamorde France hono Élysée ɓe jewtidi ko fewti golidal hakkude leyɗe ɗiɗi ɗe gonka kisal to funnague République démocratique du Congo e kandigal Congo gam hebde jappere kolaɗo kubal fedde windere francophonie. Tedduɓe ko ɗum ɓuuri tengtude kabruji ɗi bisimilla mon. On calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaroji ɗi hande ko alkamisa balɗe nogas e jeegom lewru ɗiɗi ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom to leydi Mauritanie puɗortoɗen ɗiɗo kabaruji darorde lewru korko ndu ko jiwru teska hakkude laamu ngu e fedde wiyetede IRA daranide momtude maccugagu nde fedde nde sarɗiyanke Biram DAB ardi ñiŋi lebte pawaɗe e ɓe yimɓe seppuɓe gam aybinde ngu maccugagu ko famɗi foof yimɓe jeegomo fedde nde naggama e jonte ɓennuɗe ɗe ngal ɗo luural immori koye haala maccugagu debbo tumaɗo maccidinede gila ñande 30 faltindu so tawi IRA ina woƴƴa toñangeji politique ñaydu Mauritanie ina jokki tabitinde gam hisnude deƴire rendogo keɗoɗen nultodirade men toon to Nouakchott Oumar El Thiam. dillere IRA daranide habde e maccugagu tuumi ko laamu ngu yiɗi ko mum ɓuuri kunnude ɓen daraniɓe ittude nguuru maccugagu ɗum ko sahande fedde nde aybin alhaali Nouha Mouhammed suko debbo hardande macciɗinaɗo no wiiri fedde IRA hollira terɗe muɗum jaggama piyama tuma kayde juɓɓinno seppo jamiyamo Abdoulaye Diop toppetiɗo ndenka hakkeji aade e nder dillere nde jagga wondude kadi e terɗo joyi goɗɗe tumde RFI yewtude e Biram Da Abedi on holliti laamu Mauritanie yiɗi ko jaggude ɓen jirtinoɓe kono wona fawde kuuge ɓen sinoɓe maccugagu ha joni wonande yiyande ñawori Mauritanie ɗen nangle badde ala ni ko jokkodiri e dille haɓoɓe e maccugagu e wiide mabɓe yimɓe IRA jaggira ko batte jibde deƴƴere rendo sarde kabruji fenade ñawirdu ndu ina hollira wonde wittugo ina jokki kono ina ɗabbi nde dillere IRA nde ɗaccata ɓen ñawoɓe mbaɗa golle mumen gaga ɗum RFI jokkodiri ni e hoorejo gomuguel ndiw toppitigo hakkeji aade e nder Mauritanie on holliti CNDH woni oɗo sahani koye wadde ko muɗum e oɗo alhaali tawi ko lappol ngol ɓe mbaddata e yilirde joɗaniɓe towɓe guendiji dentude hakkeji aadi hono Nations Unies. Oumar El Thiam, Nouakchott, RFI.